أمر المؤمنين بالصدق والأمانة، وزجرهم عن الكذب والخيانة، ووعد من حفظ الأمانة ورعاها أجرا كريما، وأعد للخائنين عذابا مهينا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أهل التقى والفضل. ثم أما بعد، مستمعي الأفاضل، حضور الكرام، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فنسأل الله جل علاه أن يبارك لنا في جلستنا هذه، وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. فموضوع لقائنا في هذه الأمسية المباركة وفي هذا المكان المبارك سيدور حول الأمانة، أداء الأمانة. فهذا الموضوع لا يخص بعضا دون بعض، إنما يعم الجميع بالكتاب والسنة وأقوال العلماء. Haray, musidɓe tedduɓe, attorɗen ɗi konnguɗi ɗi geliɗon ɗo. Yettugol Allah neeminɗo on. Allahu tabaraka wa ta'ala, ko kanko gooto woni neemin. Idan, si tawii ko kanko tun woni neeminɗo, ko kanko tun kadi haanaa yetteede, kanko tun haanaa jarneede. Arabuɓe wi'ay, "Al-mun'imu yastahiqqu bil hamdi wash shukr. Al khaliqu yastahiqqu bil ibada." Hada aqwalul ulama. Karamokooɓe maaki, neeminɗo on, himo hamdidi e yetteede e jarneede, hatta fima baynana, hay hakkunde men. Si goɗɗo waɗaniima ɗo goɗɗum, ko kanko jarnata, naa mo waɗanaali mo. Jooni noon, kanko Allah, kala ko neemina, o wi kanko neemina. Bi nafsi al-Qur'an, "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Hay so wino, "Wa mimma bikum," wona ko yoga. Kono wi, "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Neema on kadi waɗi ɗo sighatu nakira fi siyaqi al-ithbat yadullu ala al-umum. Neema wo neema. Neema Islam, wa hiya a'zam. Neema haqqille, al-aqlu manatu at-takalif. Neema cellal, a anndi neema cellal o, sa hawri a nawni ma a yi nawnu. Neema geɗalɓe, neema sonnaaɓe, neema laamu. Neema kadi ɓurɗo ɗon e mawnude, sinaa mo Islaam on, neema hawrindineede, neematu tawfiq. Ɗiɗo fof iwra e baabiraaɓe, iwra e maamasorooɓe, iwra e karamokooɓe, ko yimɓe tedduɓe tun, iwra e lamɓe, iwra e jooma jawdiiɓe. Ɗum ɗo fof, ɗiɗo neemaaji ɗi kodduɗen fof, Allah wi'i ka ka makko ɗi iwi. Idan ya Rab, anta tastahiqu bil hamdi wa shukr. Ɗum noon, haray an Allah, hiɗa hamdidi e yetteede e jarneede. Haray mi seedii heɗitiɗon wonde reweteeɗo wo alaa e goonga, si wonaa kanko subhanahu wa ta'ala. Kanko tun tagi, kanko tun haanaa rewe. Waɗi noon, haray o lanndike, hal on ɗon ko bi maana, alaa onon ɗon haray mi yiyataa gaa so mbaɗi on torso. On hal ɗon ko bi maana la, hal min khaliqin ghayru Llahi yarzuqukum min as-samai wal ard. Hal no ara ka Qur'an, hara ko no lanndi jaabawol. Fa hal antum muslimun? Ya ayyuha alladhina amanu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min, ɗo no jaaba. Ɗon no ɗaɓɓi ka wi'a na'am. Kono ka Allah wi, "Hal ta'lamu lahu samiyya? Hal min khaliqin ghayru Allahi yarzuqukum minas samai wal ard? Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun?" Ɗiɗo fof ara ko bi maana la. Annduɓe ɓen, ɓe anndaa ɓen fotata. Allah mara tokiraawo. Hay si goɗɗo wi'itike ɗo Allah, e te mo waawi gollude golle Allah ɗen. Idan, haray jooni noon, kanko subhanahu wa ta'ala, kanko tun tagi. Kanko wiyete khaliqu kulli shay. Nokku goo, wa huwa al-khallaqul alim. Aayeeje ɗen hiɗe ɗuuɗi e oɗo, e seeditande. Haray o yamiri gomɗinɓe ɓen wowlugol goonga e tottugol hoolaare nden, bis-sidqi wal amaana. O ñaaɗani ɓe gaa e fenaande nden, ko ɗum ɗon woni teŋe janfa. Ami teŋe, ami on nete, awa janfa kan ko fenaande. O ñaaɗani ɓe gaa e fenaande nden e janfa kan. Waɗi ka goɗɗo acci fenaande wo, o janfataako. O fodi kala on reenuɗo hoolaare nden, o ayni nde, on no mari ajran karima. O marani kadi, o hebilani lil kha'inin, wonande janfotooɓe ɓen, adaban muhina, na'udhu billahi min dhalik. Haray, mi seedi wa nde a seeditande kadi, wonde Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko jiyaaɗo Allah, wonaa kanko woni Allah. Ko rewoowo, wonaa reweteeɗo. Ɓaa tun o woni abduhu, hannde kadi ko o fewtoowo goɗɗo waɗa, wonaa o fewteteeɗo waɗanee. Ko o nelaaɗo Allah, ko ɗofteteeɗo, wonaa yeddete. Maadaama hinaa kanko neli hoore makko, wa rasuluhu, ad-damiru ya'udu ila Allah, ɓe totti hoolaare, ɓe yottinii nelal ngal, ɓe totti hoolaare nden, ɓe laaɓanii mofte ɗen, ɓe tinnike e fii laawol diina Allah ngol no haaniraa tinnoreede non. Hatta ataahul yaqin. Ɗen toro yo Allahu on juulu. Salatullahi ala rasuli thana'u. Wa salatuna ala rasuli du'a'u. Julde Allah e dow nelaaɗo ko mantoore. Waɗi Allah alaa mo fewta, ko du'otooɗo ko bee fewta ɓurɗo ɗum. Jooni noon ɓurɗo Allah alaa. Allah du'antaako goɗɗo, ko yo mantu. Amma enen ɓaa Allah no dow nelaaɗo on, ko en du'ano nelaaɗo. Haray, en toro yo Allah mantu e dow oo ɗoo nelaaɗo tedduɗo. Enen tigi, en maandori mawɓe meɗen ɓen wi'ugol nelaaɗo ɓurnaaɗo tageefo. Walla hay si tawii non on tigi anndaa ko woni haalde, himo jaɓi nelaaɗo no ɓuri tagoore nden fof. Yo Allah on mantu e dow oo ɗoo nelaaɗo ɓurnaaɗo tagoore nden, e dow ɓeynguure maɓɓe fow no ɓe didori, ɓe aldaa e tintingol hay e gooto. E sahaabaaɓe maɓɓe, kamɓe nelaaɗo no ɓe didori, kulluhum umana wa kulluhum udul bi sababi suhbati nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ɓe fow ko ɓe nunɗuɓe, ɓe fow ko ɓe holniiɓe sabu wondugol maɓɓe e nelaaɗo. Ɗum jonni ɓe garaado. Non nani ɓee ɗoo maaki, kala yiɗuɗo ɓee ɗoo yo Allah yiɗu. Kala teddinɗo ɓee ɗoo yo Allah teddin. Ɗum ko konngol Docteur Mouhamadou Wuri Bari Habi. Wa sabaqahu ulama'u as-salaf. Karamokooɓe ɓen adinooɓe, adinooɓe ɓee ɗoo, haray hiɗen anndi no teddinnoo ɓee ɗoo sahaabaaɓe, amma enen Fuuta Jaloo kam, ɗum woltaaki. Ko njelo, se wii ɗo wi'eteeɓe Abubakar yo townu ɗo junngo, ko njelo heɓeten ɗo? Ɗum ɗuuɗay. Se wii ɗo wi'eteeɓe Umar yo townu ɗo junngo, ɗum ɗuuɗay. Se no e wii ɗo wi'eteeɓe Usmaan, hay rewɓe menen no ka amen wi'eteeɓe Usmaan. Hakkee ko ɓe yiɗi ɓe sahaabaaɓe ɓen. Ali, ɓe hiɓɓindirayno. Innde Nelaaɗo nden e innde Ali, ɓe inna Muhammadu Ali. Kamɓe ɓe senndaano sahaabaaɓe Nelaaɗo. Haray en toro yo Allahu wele ɓee ɗoo, wele kala welaaɗo ɓe. Haray ko ɓe rondinoo debeere diina kan fewndo Nelaaɗo, fewndo nde mettunoo rondaade. Ɓaa Nelaaɗo feƴƴinii kadi, ɓe ɓurti nde tekkude rondo. Ɓe yottinii diina kan fi anhaa'il aalam, e aduna on fow. Haa tawi ka yaaɗaa o hannde a tawa Islam. Ɗum karamokoojo gooto o wi'i, "Haadha al-islamu shajara. Haadha al-islam shajara, ay shajaratun." Nga, oɗo Islamu wo ko leggal. Suqiyat bi dima'i sahaba. Ngal ko honɗum yarnira? Wonaa ndiyan de, ko ƴiiƴe sahaabaaɓe. Yahu Makka, yaha Madinatal Munawwara, yaha Uhud. Tawa ɗon sahaabaaɓe Nelaaɗo Allah 70 wara ñande wootere. Ɓen no beni ɗon, ɗon no waɗa kuur. Juulirde moolanaande darnaama takko Jabali Uhud. Haray ɓee ɗoo e tawnooɓe feƴƴinnooɓe, yaani e aduna on no yahi yottingol diina kan, ɓee ɓe anndannoɗaa ara ƴettaynooɓe ko mari fow waɗana, yaani diina. An e ɓee, honnete min e an e ɓee, si en ardoyi mo kala no faɗi saaku mum diina, no ɗaɓɓa peesaneede ka Allah, yo taw aran nana ɓuri moƴƴe de. Ɓee ɓe anndanɗaa hoore ma Nelaaɗo. Allahu zakka lisanahu wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Ɓe inni asharatul mubashsharina bil janna. Ma alladhi bashsharahum? Sadiqul amin. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o nani innde maɓɓe nden ɓe janti ɗo. Sadiqul amin. Ɗum ko wootere innde Nelaaɗo. Wi kaari e kaari e kaari e kaari e kaari e kaari aljanna fii. Ɗum a jaɓay ɗum, ceerno. Sa faalaaka tun tana ka diina, a jaɓay ɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo. Kala no gerduɗaa, ɓe adinoke ma neeɓi. Arabuɓe wiyay, "Al fadlu lil mutaqaddimi wa in ahsana al mutaakhiru." Al fadlu, ɓural ngal, lil mutaqaddimi, wonani adinooɗo. Wa in ahsana al mutaakhiru, hay si moƴƴini sakkitoro. No woodi hannde, so wattani illa ɗo, woɓɓe hannde ko riwayaaji janngi Qur'an. Ha. Kono hannde arino ɗo e fewndo ko ari woɓɓe ko Fatiha no janngi. A joɗɗinay goɗɗo ñallal yele, o wata wiide ghayril maghdubi, ko khayri o wiyata. Gerdon e on ɗon taho. O wawata wiide alhamdulillahi rabbil alamina, ko alamina o wiyata, musete. O anndi ɗo jooni, so a nani ino wiyee ɗo kaari ɗo no jogii qira'atul ashara, naam, ko goonga, kono mawɓe men ɓe wiyayno, kon himpaare e waare maaro no woɗɗundi. Kon himpaare, ɗa yahi jorre sokku. E ñande rondotoɗaa waare nattora, ɗum no woɗɗondiri goy. Haray, en anndi ɗo ko goonga goy, wano woɓɓe no jooɗi ka ñaamo an ɗo. Min ko mi immoroo mbiya mi arno tawi ɓe no tikkire ɗo jannde. Ira kala jooni ko ka sonnaaɓe tun, ka ɓe ɓuri ooñorde jannde gongo, mi anndaa huwa maada yuri. Kono wattanen hilla jannginoowo faydi enen ɗuuɗaaka annditaneede. Waɗi ɓaa tun kamɓe nafoore maɓɓe nden no wirni, hettoroyi wo ɓaawo to. Si tawno ko tumbe leydi ɓe walluno mo kala heɓi, arano ko audience ɓe yiire. Min ko mi wimoɗo wiya ɓe Oustaz Alassane Bonfils, Cheikh Masali ko yingani. Oustaz Ibrahima Firi Yaay, waɓe wano ɓe karamokoɓe Nasru Islam, rahmatullahi alal, wara Allahu al ahya. Min ko mi ari ɗo 90, mi wimoɗo wiya, mi tawno a limay nokkeeli ka yewtere watte, e ka janngete, e ka jannginte. A limay. Ɗum hikka ko duuɓi 29. On mo siɗɗo ɗo, Cheikh Abdourahmane Sow, on tuma ko menen wiyetenoo ko paykoy. Ɓe hari on tuma no feƴƴi wiyeede ko paykoy, ko mi ari ɗo, hari ko Bonfi moɓondirte ka Oustaz Ahmad Ɓooyi, bari hafidahullah wa ra'a. Hari Jooni si a nani, meɗen mari ɗa muhadara, meɗen noddiɗa kaari, meɗen noddiɗa kaari, meɗen noddi. Naam. Kono annden piiji buy feƴƴiino. Haray mi hiwri on hiwraandu Islam, onon kadi mi du'anii on. Salamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Haray wiɗen toɓɓere nde jogorɗen yewtude nde wona duuɓi, haray mi naali nde yewtataake, kono hara nde yejjita. Fii nde ɗo hoolaare, tawi ɗum no ka Alqur'an, tawi ɗum no ka Sunna, tawi ɗum no ka aqwalul ulama. Diina kan ko e ɗii ɗoo ɓulli tati ƴoogante. Qala Allah wa qala Rasul wa qala al ulama. Haray nde ɗo toɓɓere wiɗen nde ɗo naande sifa toɓɓe goo. Si fii ari ittugol ɗo zakka, darnugol wano juulir, moƴƴagol e miskinaaɓe, e yahugol hajju, e waɗugol umra, ɗum ko marɓe jawdi ɓen fewtete ka. Tawi ko noon kadi hono nete, si ari ɗo fii nunɗugol hakkunde sonnaaɓe ɓen, ɗum sikkinaama gooto haalete. On ɗon kanko wiyetee ko yo moƴƴo e ɓeyngu mum, walla? Ko nokku ɓe donga waɗi ka suudu ɓe, ko ɓen ɗon wiyetee a watte hilla de, amma mo gooto mo ɓeynata a waawi on e ndette an mo ne moƴƴo e ɓeyngu. Ana wiyetaake noon ɗum ɗon parce que ko gooto. Ɗon kadi aray on ɗon mawdu no wiyee ko jombuɓe ɓen. Ara ɗo kadi mawdu no yewtee ɗo ara ko fii jombuɓe tu. On tuma naa jogiiɓe rewɓe ɗuuɗuɓe. On tuma sukaaɓe ɓe jombaani. Kono tottugol hoolaare, ɗum paykun no ɗaɓɓiraa ɗum. Sonnaajo no ɗaɓɓiraa ɗum. Mawɗo no ɗaɓɓiraa ɗum. Ardiiɗo no ɗaɓɓiraa ɗum. Ardaaɗo no ɗaɓɓiraa ɗum. Ganndo no ɗaɓɓiraa ɗum. Mo janngaa no ɗaɓɓiraa ɗum. Hay neɗɗo mo feewa, hay neɗɗo mo tottataa hoolaare, himo yiɗi hoolaare yo totte ma. Ko ay ɓuri añude wujjeede fof ko gujjo. Gujjo wujja e duuɓi ɗo, hara haala kan no fanɗi. Kono ñande gujjo wujja, wowtaare nden fof añi. Mo okkata, ko kañum ɓuri yiɗi okkoreede. Haray, ɗen toro Allah tabaraka wa ta'ala, nde toɓɓere nde jogorɗen yewtugol ɗo, yo Allah waɗan en Yo Allah waɗan en nde ɗo toɓɓere e faamen nde, longinanmi ko nafata on, ƴetton ko wondi e bindi kon nattoron. Ko alda e seede kon, ɗum woni dalil kon, haɓɓon haa moƴƴara e pettun saamaani ɗon jonni ton min mi hootida. Ɗum woni teddungal an. Wonaa ƴettan gollan ɗo ko alaa bindi kon. Ko ɗum waɗi winnduɗen e ɗeri seeɗaaji ni ka yewtere men nden no ɓahoo. I'lamu ayyuhan nas anna al amanata min a'zami ma bihi umirtum. Ina fellite anndon hoolaare nden ko jeyaa ɗum e ko ɓuri e mawnude e ko yamira ɗum e mum. Go'o. Wa anna al khiyanata min a'zami ma anhu nuhitum wa zujirtum. Anndee no janfa kan ko jeyaa ɗum e ko ɓuri mawnude e huunde nde haɗa ɗon gaa e mum, ñaaɗana ɗon tan ɓatto. Qala ta'ala, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl. Inna Allaha ni'ma ya'idukum bih. Inna Allaha kana sami'an basira. Oɗo ko aya goɗɗo go. Allahu on yamiri on. Yette moƴƴa, Allah no waawi wiide inni amartu. Kono karamokooɓe wii ko nde ɗo yewtere ɓuri miri. Ono gasara sukaaɓe jibinaaɓe, gaa ɓe nganndaa miri. Kono enen jannduɓe Fuuta, hiɗen anndi ko wiyetee miri. Ko mawnugol hulɓinagol. Si innaama kaariijo no jogii miri, ko mi maanaa mo jogii mawnugol hulɓinagol. Haa iɗo anndi ka waawataa yawaade on. Ayi, si wi'aama ɗo, awa laamu ngu wi'i huunde kaari. Ɗum no ɓuri kanko chef quartier o maa ɗum gouverneur o wi'ugol min gouverneur o. Anndi wi'ugol gouvernement o wi'i huunde kaari. Yahi laamu ngu wi'i huunde, no ɓuri wi'ugol min lanɗo o mi wi'i huunde kaari. Waɗi ɗum ɗa hulɓinoto, mawnay. Iye, ko laamu ngu wi'i, ko gouvernement, iye, a ɗo na sam. Mi anndaa si on faami. Allah no waawde wi'ude ko kanko tagi Aadama. A nani goɗɗo no wowla fii, ko enen wowlata e si yewtere men feewa e ɓe janngen nahawu. Taƴinina Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala ka moƴƴinɗo nahawu, moƴƴini moƴƴinɓe nahawu ɓe. O wi'i, mo wawno wi'ude inni, yaani on innete amurukum. Kono o wi'i, inna Allaha, fii yo mawnu, ya'murukum. Al tabiti Allahu no yamira on. Nde tottoton mo koolaaje ɗen, maa hoolaaje ɗen, ɗum ɗo lannda Pular, no faalaɗaa o, on mo kala no tawi faamiray. Ndaani piiji no woodi, Seex Umaru Bari, hafizahullahu taala, ɓe ñuwo, setto ɗen, ɓe Dalaba, eɓe Labe, eɓe Pita, eɓe Dingira, eɓe Telimile, eɓe Maamu, mo kala o sifa woɓɓe wi'a Beleeru, woɓɓe wi'a Geleeru, woɓɓe inna Welegeeru, woɓɓe inna Welebeeru, woɓɓe inna Binndeere, woɓɓe inna Dinndeere. Kono Pullo no woodi mo anndaa ɗum ɗo. A wowlataa ɗo wi'ataa Welebeeru, ɓee ɗo ustaase wi'a ɗo Welegeeru, goɗɗo addoya ɗo Teeriiru. Ka. Tawi jooni noon haray, si en wi'an fa woɓɓe wi'a koolaaje ɗen, ko jam'u amen. Jam'u hoolaare. Woɓɓe wi'a hoolaareeji ɗin. Halas, intaha. O yamiri on tottugol hoolaareeji ɗin maa koolaaje ɗen faade e yimɓe majje on. Si ɗon ñaawii kadi, ayi, wa ida hakamtum, Arab no ara ɗo wonde firira goɗɗum, al mustaqbala bil maadi. Wa ida qumtum ila salati faghsilu. Est-ce que ko ɗon tigi ari dari ka tapiiji ɗo, ara noon ƴetta satalde ndiyam maa tinndoore ɗo huɓɓina ga? Wa ida aradtumul qiyama bis salati faghsilu. Ɗo kadi wa ida hakamtum. Ko wa ida aradtumul hukma. Si on faandike ñaawugol ngol, an tahkumu bil adl. Ko nde ñaawirton nunɗal ngal. Tabiti Allaahu on moƴƴi ko o waajori on, Alla dey o laatike ko o nanoowo, ka tefu ko on wona honno nani. O wi'i ko o nanoowo jaw. Basiira, o wi'i ko o yi'oowo, wota lanndo ko honno o yi'irata maa ko honno o yi'i. O wi'i ko o yi'oowo jaw. Wasafa nafsahu bidhalik. Wa qala ta'ala, Alla towɗo o wi'i nokku goo kadi, oɗo ko aya 58 surat An-Nisa, hafazatul Qur'an fima baynana. E oɗo aya 27 kadi suratul Anfal, Allah tabaraka wa ta'ala wi, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Oɗo aya ko daiman hiya maqru'a ala masami'ikum. E hey mo onon gomɗinɓe, wota on janfo Allahu, on mo janfataake. Wota on janfo Allah, on mo janfataake. Janfiiɗo Allah wo ko hoore mum janfi. Wota on janfo Nelaaɗo on. Sakko janfoɗon hoolaareeji mon ɗin, hara onon hiɗon anndi. Faqad umirtum bi ada'il amana ma'sharal mu'minin. Gomɗii on yamiraama tottugol hoolaareeji ɗin, ko onon yo dental gomɗinɓe ɓen. Wa nuhitum, on haɗaama, anil khiyanati, fala takunu minal kha'inin. On haɗaama janfagol ngol, maa gaa e janfa kan. Wota on laato jeyaaɓe e janfotooɓe ɓe. Wa innama hammalakumullahu al-amanata idh kuntum laha mu'ahhalina wa alayha qadirin. Ko fii on ɗum Allah fawiri on hoolaare nden, ko tuma nde wonnoo onon ko on hebilanaaɓe, hebilaaɓe wonande hoolaare nden. Go'o. O wi'i kadi tawi onon e dow hoolaare nden ko on hattanɓe waɗugol. Lima rakkaba fikum subhana, fii huunde ko Allah waɗɗiniri e mooɗon, fii huunde ko Allah waɗɗiniri e mooɗon, kanko subhana, seniiɗo beteejo laaɓuɗo on, minal uqudi allati biha tafhamun, ay tafqahun. Immorde e haqqillaaji ɗi, biha tafqahun, ay tafhamun. Ɗin ɗi tawata ko ɗin faamirton. Go'o. Wal basairi allati biha tubsiruna, e giiɗe ɗen ɗe tawata ɗon yiira. Fa addu amanatikum, totte hoolaareeji mon ɗin ma koolaaje mon ɗen, takunu mimman anahumullahu bi qawlihi, laatoɗon jeyaaɓe e ɓen ɓe Allahu on faandori konngol muuɗum, walladina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, walladina hum ala salawatihim yuhafidun. Ulaika humul warithun, alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Ɗeɗo ayeje, aya 8 ha aya 11, nando mum to juuliɗen ɗo futuro. Walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Oɗo no e suratu Al-Mu'minun, oɗo no e suratu Al-Ma'arij. Ɓen ɓe anndanɗa hoore mum, hoolaaje maɓɓe ɗen e ahdiiji maɓɓe ɗin hiɓe ayni ɗum. En duwa nuna wattande fondo ɗo moƴƴa hannde ɗo Konaki. Surtout ka ɗe alluuje ɓaleeje ari ɗo. Anndi ari enen ko annduɗen allu ko dani. Porto e parte mum wi ala, jon ko allu ɓale jogoto. Goɗɗo yetto ma ɗo, noddama wi, "Assalamu aleykum." "Wa aleykum salam." "Ustaz en gonɗo won ɗon, ma alaaji en gonɗo won ɗon?" Ɓe na, "Ara min fewndo ɗo ni miɗo Madina." Tawa imo ka gaɗa tara o ɗarini. Wiya yeƴƴite ndaaro ɓaawo mon. Subhanallah. Walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Halda e goɗɗo. Faydi sa haldi yo, on fottoya e Madina, ko ya yaaru jongi ka moɗon, honno kooba ya ɗo haa simanteri, ko ton yiɗo. So haldi on fottay ga, yaaru jongande ma donka haa saare, ko ton hawre. Ɗum no hadise ɗaɓɓitante. Andi ko ɗaɓɓitante ɗo hadise ko piiji ɗi tawata en nawaɗi on, amma enen kan hiɗen reeni. Amma hoolareji ɗi, hiɗen reeni hakkunde gollondiro. Hiɗen reeni hakkunde mo okkuɗa ɗo miñirawo ma, ma jiwo ma. Na ɗum non ko hoolare. Hiɗen reeni ɗo mo halfinɗa ɗo, accu, ƴettuɗa ɗo place uddituɗa, jonnuɗa. Ko kala ka naɓira, ouvrier ɓe meɗen no gasal maçon no ga, menuisier no ga, plombier ga. Hum yarifuna anfusahum. Ɓe no andi hoore maɓɓe. Chauffeur ɓe ɓen. Ɓe no andi